Haray no ɓe maakiri ni, haray ko fii wata en toolo tun, wonen e yewtugol yewtereeji fii aduna ɓaawo ko anniyiɗen ko argol heɗo Allah e Nelaaɗo makko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, e fii yo ɓerɗe men fewtu nokku ngootu. Haray mi ƴettirta konngol e nokkuure wano ka dokteer en habba. Haray ko adii kon ko en hiwrondir, hiwrondiral wayrindirɓe. Ɗiɗi on, haray yewten ko annduɗen kon hiɗɗata kitaaballahi wa sunnata rasulihi. Ɗum ɗon, subhanahu wa ta'ala no inna en ka deftere makko, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Haray subhanahu wa ta'ala o wi'i ɓen wonɓe janngude deftere makko kanko joomu, ɓe juula, ɓe itta sadaka, ɓee ɗoo commerce maɓɓe on ko commerce mo annduɗaa alaa hannde prix no jippi, ko ñannde fof ñannde haray marchandise maɓɓe on no ɓeydi valeur. Ko duuɓi ɗin ɗuuɗi wo, haray marchandise maɓɓe on ñannde wo ko kaŋŋe suɓaaɗo. Yarjuna tijaratan lan tabur. Nde wonno fewndo Qur'aana jippoto, hari ko commerce yimɓe ɓe woni ɗaɓɓirde goɗɗum. Subhanahu wa ta'ala yeetii ɓe awa on heɓi marchandise mo prix mum yanata. Ƴettee kitaab Allah, janngon, daroɗon juulon, itton sadaka yeru ko Allah subhanahu wa ta'ala arsiki on. Haray ɗon ko commerce mo annduɗaa alaa hannde valeur mum no jippi, ñannde fof haray no ɓeydi. Subhanahu wa ta'ala yeetii en e aaya goo, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un." Yeeto ɓe ngal ɗoo ɓural Allah subhanahu wa ta'ala ko bagori on fewndo ɗoo, e yurmeende makko ko o yurmini on, o neli wano oo ɗoo nelaaɗo e mooɗon. Yeeto ɓe yo ɓe weltor ɗum ɗoo, yo ɓe kontu ɗum ɗoo keɓal maɓɓe, yo ɓerɗe maɓɓe ɗen deeƴu e ɗum ɗoo. Wari non ɗum ɗon no ɓuri moƴƴude kala ko yimɓe goo mooɓitay ɗum ɗon tawaaka ton. Si ko laamu doganɗaa haa henndiɗaa ngu, si tawii ɗum ɗoo alaa ton, haray valeur alaa. Si a yeddii, ndaaru Fir'awna, sowno wo subhanahu wa ta'ala, "Fanzuru kayfa kana aqibatul mufsidin." Ndaaree battaneeji ɓen bonnunooɓe, ɓe salii diina Allah kan jogooɓe. Ndaaru ɓe, battane maɓɓe on moƴƴataa. Jooni non muññoree, weltoron ko ko Allah subhanahu wa ta'ala neldi on. Anndon valeur muuɗum, waawon jogitaade. Annabi Muusa alayhi salam, ɓaawo Allah winndanii mo Tawraat, subhanahu wa ta'ala ina, "Khudha bi quwwa, wa'mur ahlaka ya'khudhu bi ahsaniha, sa'urikum daral fasiqin." Ɓe ɓe sikkoton no kelɗi, tawi ɓe jokkaa Lislaam, subhanahu wa ta'ala wi, "Mi holloyay on battane maɓɓe on. Mi holloyay on battane maɓɓe on." Ɗum ɗoo fof ko targhiban Yiɗingol yimɓe ɓe yo ɓe jogito diina maɓɓe kan, ɓe annda ko ɗum ɗon woni valeur neɗɗo. Kala ko perduɗaa, so tawii diina maa kan perdaali, haray a perdaali taw. Kono kala ko heɓuɗaa, si tawii perdinte diina kan, foti ko geɗal, foti ko sonnaajo, foti ko galleeji, kala ko tawata kon perdinte diina maa kan, haray ko ɗum ɗon wi'etee khasaara. Ko ɗum si ari e du'a, "Allahumma la taj'al musibatana fi dinina." E ɓe anndi masiibo kan jippoto ka jawle, jippoto ka ɓiɓɓe, jippoto nokkeeli ɗin fof. Kono ɓe wi'i, "Men torike ma ka diina amen, wata men heɓu heen khasaara." Ko ɗum addunoo haa Nelaaɗo immini sahaaba en yo ɓe dogin diina maɓɓe kan, ɓe yara Ethiopia. Ɓaawo ɓee ɗaa hari ko woni ɓe forsude ko fii yo ɓe perdu diina maɓɓe kan. Awa si tawii non Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i en weltor huunde, ka nden haanuɗen weltor. "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un." Ɗum no ɓuri moƴƴude kala ko luttuɗo goo mooɓi, tawi ɗum ɗon alaa ton. Subhanahu wa ta'ala, o wi'i en nokku goo, "La tulhikum amwalukum wala awladukum an dhikrillah." Terto. Wata ɗayne, wata sohole, wata a hilno wo jawdi e ɓiɓɓe. Haa tawa ɗum ɗon ƴettii ma tanji ɗin, a waawataa rewirde Allah no haaniri. Tawa ƴettii ma tanji ɗin, ñaamii ma waqtuuji ɗin. Ko ɗum janngo si goɗɗo nanngoyaama, o wi'ay ɓee ɗoo ɓiɓɓe e ɗii ɗoo, ɓee ɗoo sonnaaɓe ɓe ñaamanno waqtuuji ɗin, tawi mi waawataa ma rewde. Ƴettu ɓe naadaa ka yiite. Yawaddul mujrimu law yaftadi min adabi yawmi idin, honɗum adi bi bani. En anndi sifa ngon masiibo alaa aduna ɗo. Ka tawata neɗɗo o yeloto yo sottor ɓiɗɗo makko. Aduna ɗo neɗɗo si goɗɗum fokkitanii ɓiɗɗo makko, ko kanko angisoto. Mi wata hewtu ɓiɗɗo makko ka. Kono ton, ɓay o yi'i masiibo ngon no foti, o inni yo Allah subhanahu wa ta'ala ƴettu ɓiɗɗo on naada yiite. O hilnino haa waktuuji ko yehi. Law yaftadi min adabi yawmi idin bi bani wa sahibati. Si Allah wi'i ɗum ɗo yonata, o watta ɓeyngu makko. Si ɗum ɗo yonata, wa akhihi, o watta neene gooto makko. Si ɗum yonata, wa fasilatihi allati tuwi. Bolonda on, o wi'a ɓe kadi nelayno lan nele njani. Ɓe fof ñaami lan waktuuji. Mi torike ma hawtu ɓee ɗo fof naada yiite mi tan. Ɗum fof yonata, wa man fil ardi jami'an, wonɓe ka leydi fof, yo naatu yiite kanko gooto tan. Jawaabu on ko kalla. Wanaa waktu ɓen ɗon yeebuɗaa, ko waktu an yeebuɗaa. Ko mi tagirno ma fii mun kon, ko ɗum yeebuɗaa. Jooni non hannde tawata o yelike ɓee ɗoo fof naata yiite o tan. En anndi jaka ko waler moolanaaɗo jonnaɗen ɗo ka. Ko waler moolanaaɗo. Neɗɗo o naa yo welsindo e ɗum. Ko yo jogito, o jogitora ƴakkirɗe ɗen. So tawii hanki hari hakkille makko no okki goɗɗum goo, yo o yiilo, o ƴetta himme makko ɗen, on anndi ɗum ɗo naa waɗorgol. Lidhalika khuliqta. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jaka toɓɓere ɓurnde mawnude nden taho ko himmata ko honno rewirta Allah haa o welto. Si watta ɗon non ko lutti, haajuuji ma luttuɗi goo ko ɗo baransete. E tawi ko yo haaju ma on gasu. Kono wonde ko waɗorgol, o waye. Wonaa waɗorgol de, ko haajuuji ma luttuɗi ɗin woni waɗorgol, si a heɓii tan. Amma rewgol Allah ngol, fi kulli hiinin wa saa'a, ko ɗum si ɓe inni a'malul qalbi akbar. Golleeji nde ɓernde maa ko gollata kon ka diina ɓuri mawnude e ɗi golle tere ɗe. Tere ɗe ko si waktu yoni ara sallikoɗaa juula. Kono amma ɓernde nden kañum hinde fiɓi wondema si a hawri e moƴƴere ko ka Allahu immori. Awa jooni. Inchallah, inchallah. Salamu aleykum wa rahmatullah. Albarka, albarka, jazakumullahu khairan. Amin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɓe maakete Oustaz Ramadan Dukki wonɗo Labe. Haray ko karamoko, karamoko e ɗuuɗuɓe ka saare ɗo. Haray ko humpitugol on ɗum. Hiɓe seeni ɗum ɗo, men tawi men humpito fii maɓɓe, nanon kadi to maɓɓe, inchallah. Wa aleykum. معذرة والله مع الزحمة يا شيخ. Cheikh Issa, continue en ɗum ka, yo jaɓu mi continue. Ɓe mi continue ɗo. Ɓe mi continue ɗo. Waɗanen hors connexion. Faala kala e ɗum ɗo kuppu. Faala kala kuppu sa. Accite ɗo. Accite ɗo. Jaɗon continue. Ay. Jooni onon habbito. Marane en ɗum kadi. Après mi partage ɗo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. الفصل السادس في خلق الرحمة. Dambugal jeegaɓal ngal ka jikkuuji, ko fii jikku yurmeende. المسلم رحيم. Gomɗinɗo on ko yurmeteeɗo. والرحمة خلق من أخلاقه. Yurmeende ko jikku e jikkuuji makko kanko gomɗinɗo on, kanko julɗo on. إذ tawde منشأ الرحمة, puddi ma fuɗugol yurmeende, منشأ ko nokku ko nden fuɗi ɗon, ka nde tubbi ɗon, lasili mayre on. Yurmeende nden ko honto nde tubbi, ko honto woni fuɗugol mayre on. صفاء النفس, ko laaɓugol wonki, hentagol wonki, وطهارة الروح, e laaɓugol ruuhu. Wonki kin hentagol fen, ruuhu on laaɓa pos. Ko ɗo woni ɓunndu yurmeende, ko ɗo yurmeende sortotoo. Ɓay non ko non, والمسلم, julɗo on, بإتيانه الخير, sabu argol mo e moƴƴereeji ɗin, وعمله الصالح, e gollugol mo golleeji moƴƴi, وابتعاده عن الشر, e woɗɗitagol mo boneeji ɗin, واجتنابه المفاسد, e woɗɗitagol mo fahin bonɗi ɗin, هو kanko دائما, sowno wo sowno, fewndo wo fewndo, ko duumii kon في طهارة نفس, himo e laaɓal wonki, وطيب روح, e welugol fittaandu. Si tawii ko watta haa wonki hentoo, acca ko boni. Ɗon ɗoo ko المفترض. Ko ko haani kon, wonaa ndema wiide julɗo dey haray, so on tigi woni julɗo obligatoire haray bee ɗum ɗo o wonira ni. Ko مفترض, yaani ko foddi kon, ko haani kon, julɗo on hara ko ni o wayi. Si tawi on tigi wayi ni, wonkii kin laaɓi, hentike, ruuhu makko on laaɓi, sabu woɗɗitagol piiji bonɗi, piiji kaanuɗi, piiji harmuɗi, e waɗugol piiji moƴƴi ɗi Allah yiɗi yarli, feere alaa ka ɓernde makko, hara yurmeende no heewi toon tew. O wi, "Man kana hadha haluhu," o mo tawi ko ɗum ɗo woni alhaali mum, ko ni woni mbaadi makko ndin, "fa inna rahmata la tufarigu qalbahu," tabiti wonde haray yurmeende seedata e ɓernde makko nden, haray yurmeende iwata ka ɓernde makko, no hoɗi ɗon. Wa lihada, ko sabu ɗum ɗo, kana al muslimu, julɗo on woni, yuhibbu rahmata, himo yiɗi yurmeende, wa yabdhuluha, himo okka yurmeende nden. Himo yiɗi yurmeende, heɓugol yurmeende, himo yiɗi okkugol yimɓe ɓen yurmeende, maana yurmingol haanuɓe yurmineede ɓen. Wa yusi biha, himo wasiyo kadi fi yurmeende nden, himo yamira yimɓe ɓen yo ɓe yurme, yo ɓe wonde e yurmeende. Wa yad'u ilayha, himo nodda yimɓe ɓen faade e yurmeende nden. Misdaqan, sabu goongingol, li qawlihi ta'ala, konngol Allah toowuɗo on, sabu o goongingol ɗum, o hoolo ɗum, o gollitira ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Thumma kana," refti woni, "min alladhina," immorde e ɓen, "amanu," gomɗinɓe. Kanko on o woni, o jeya e ɓen gomɗinɓe, "wa tawasaw," ɓe wasiyondiri, ɓe yamondiri, "bi sabri," muñal, "wa tawasaw," kadi ɓe wasiyondiri, ɓe yamondiri, "bir marhamati," yurmeende. "Ulaika," ɓee ɗo, "ashabul maymanati," ko ɓee ɗo woni joomiraaɓe ñaamo ɓen, sengo ñaamo. Ɓee ɗo woni hendoroyooɓe ɓataake golle muɗum ka junngo mum ñaamo. Kala tamiroyɗo ɗerol njoddi golle makko ɗen ka junngo makko ñaamo, tawi ko ɗon o hendori, haray o malaama. Mo hendoroyi ka nano, haray o malkisaama. Ɓee ɗo non sifaaji maɓɓe ɗin ko ni, hiɓe gomɗini taho, ɗon woni go'o, hiɓe yamondira muñal si satteende arii, hiɓe yamondira kadi yurmondirgol e yurmeende. Ɗii ɗoo sifaaji tati si timmi, Allah yoɓoyay ɓe, ɓe wona jeyaaɓe e hendoytooɓe ɗereeli mun ɗin ñande darngal ka juuɗe muɗum ñaame. Julɗo on, o wona yurmeteeɗo sabu o aaya ɗo tindini wonde haray ɓee ɗo yurmeteeɓe, yamondirooɓe muñal e yurmeende, ɓee ɗo ko ɓe woni malaaɓe ɓen. Wa amalan, e gollitirgol kadi bi qawlil Mustafa, konngol Nelaaɗo suɓaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, ka o maaki, "Innama yarhamu Llahu," anndu ko Allah yurminta wo, "min ibadihi," e jiyaaɓe makko ɓen, "arruhamaa'u," arruhamaa ko yurmeteeɓe ɓen. E nder jiyaaɓe Allah ɓen, ko homɓe Allah yurminta? Ko ɓen ɓe tawata kañum kadi no wondi e yurmeende, no yurmina ɗimmooɓe mum ɓen. Mo yurmintaa ko Allah tagi kon, kanko Allah taguɗo on kadi o yurmintaa mo. Kama tudinu tudanu, ko tew e tew. No wa'uɗaa non, Allah yoɓirte no wa'uɗaa non. Sa woni yurmeteeɗo, Allah kañum kadi yurminte, ɓay jaka hiɗa yurme, an kadi ɗa foddi e heɓude yurmeende Allah nden. Sa woni mo yurmataake few, yoora ɓerndeejo, Allah subhanahu wa ta'ala kañum kadi o yoɓirte sifa ɗum, kanko kadi yurmeende makko nden o naɓirana nokku go hara nga heɓaali. Wa qawlihi, e ka maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Irhamu man fil ardi," yurmine wonɓe ka leydi ga ɓen, "yarhamkum," yurme on, yurmina on, "man fis samaa'i," ɓen wonɓe ka asama. Ko Allah subhanahu wa ta'ala holli Allah ko dow ga o woni. Wi'ugol Allah no nokku wo nokku, ɗum ɗon ko finde wondude e faljere. Yurmine wonɓe ka leydi ga ɓen ko Allah tagi kon, handuɓe e yurmineede ɓen. Allah wonɗo ka asama on dow ga, o yurmina on, o yamira malaika ɓen kadi yo yurmin on, yo du'ano on. Wastirshadan, e fewnorgol kadi, sabu fewnorgol, bi qawli, e konngol makko kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam fahin, "Man la yarham, la yurham." Mo yurminta, yurmintaake. Mo yurminta, yurmintaake. Mo yurmataake, Allah kadi yurmataako mo. Wa min qawlihi, e konngol makko kanko Nelaaɗo ka o maaki kadi fahin, "La tunza'u rahmatu illa min shaqiyyin." Yurmeende ɓorataake itte, sinaa e neɗɗo malkisaaɗo. Ko neɗɗo malkisaaɗo tun ɓooretee yurmeende. Ɗon non haray ɓooraama. Naza'a ko ɓorugol, ko ɓortugol, ko femputugol. Allah dandu en ɓooreede yurmeende. Wa tahqiqan, e ka goongingol hagon inna, li qawlihi, konngol makko kanko Nelaaɗo fahin, ka o maaki, "Mathalul mu'minina," misal julɓe ɓen, mbaadi julɓe ɓen, e sifa julɓe ɓen, fi tawaddihim, ka yiɗondirgol ɓe, wa tarahumihim, e ka yurmondirgol ɓe, wa ta'atufihim, e ka newondirgol ɓe, ka mathalil jasadi, no wa'i wano ɓanndu wooturu. Idha shtaka minhu udwun, si wullitike e ndun ɓanndu ɗon teral, maanaa muusaama, ishtaka no fira piiji ɗiɗi. Yahugol wullito e hoore goɗɗo, soit ka justice, maa ka police, maa ka gendarmerie, maa ka mawɓe gorolɓe, maa ka mairie on, wullito, kaari no waɗi mi huunde kaari, maa no wi'i mi huunde kaari, ɗum kadi ko shakwa. Ishtaka. Darabani fa baka, wa sabaqani washtaka. O piyimmi, o wullinkini. O attoyimi ka wullitete ton, o wulliti e hoore an kadi. O ishtaka kadi no firta muusegol. Si tawi a wi joni, "Ɗum ɗo no muusammi. Ko junngo an ɗo no muusammi. Nde hoore an no muusammi hannde." Ɓe inna, "Yashtaki min ra'sihi." Himo wullitaade hoore makko nden. Maanaa mo wullitaade wonde hoore makko nden no muusa mo. Ɗo ko faandaa ɗo ko muuseendi. Si tawi ɓanndu wooturu, si teral jeyaangal e ndun ɓanndu ɗon heɓii muuseendi, ko honno ɓanndu ndun so'irta? O wi'i, "Tadaa'a lahu," noddondiray, nay, noddondiray sabu ngal teral ɗon, muuseendi maggal on, saa'irul jasadi, ɓanndu ndun fow, bissahari, e anngal ɗaanagol, wal humma, e muuseendi. Kollun ciɓatun kun ka koyngal. Kun jeyaa e woɗɗitoyi kun serindii kun. Kono si kun muusi, si muuseendi heɓii kun, ɓanndu ndun fow noddondiray, nootondira, foppu heɓa muuseendi wootiri. Gite ɗen salo ɗaanaade. Ɗenngal ngal jaɓataa wolde moƴƴi, kono, "Ah, mi sella, ko ngal an, kollun kun no muusammi." Koyɗe njaɓataa yaade no ɗe wowno yaarude non. Juuɗe njaɓataa gollude ko ɗe wowno gollude kon. Noppi ɗin njaɓataa nanirde no ɗe wowno nanirde non. Kun bee hollay ɗo, haray no watta daamunu, no tawti ko kun kolluntoo muusaa kon, kañum kadi ɗo ɗum no concerni ɗum. O wi julɓe fii mum no ŋalɗini. Ɗum ɗo fof ko muftarad, yani ko foddi kon. Wonaa no gasa naa ko woni e waɗde kon e nokkeeli goo. Julɓe ɓen fii mum no ŋalɗini, o wi no ɓe wa'i non, no wa'i wa ɓanndu neɗɗo gooto. Hakke julɓe ɓen ko ɓe yiɗindiri, ko ɓe yurmondiri, ko ɓe newondirani, ko ɓe maapondirani, no wa'i wa ndu ɓanndu neɗɗo gooto, ɓe innata ɓanndu alaa sera. Kala ka memira muusay fuu. Shaahidu on ɗo ko wi, "Wa tarahumihim," e yurmondirgol ɓe ngol hakkunde maɓɓe kamɓe julɓe ɓen, oɗa no yurmini oɗa, on ɗon kadi no yurmini mo, mo bee no maapani oya, no aanani oya, no yiɗi mo, no yiɗani mo. Wa rahmatu, yurmeende, wa in kanat haqiqatuha, Hay si woni noon tigi tigi mum on, riqqatul qalbi ko sewgol ɓernde nden, wan itafu nafsi e sowitagol wonki kin, al muqtadi ko ñaawi lil maghfirati wonande yaafagol bonnuɗo ɗum, wal ihsani e moƴƴagol e yimɓe ɓen. Kono fa innaha, no nde yurmende, lan takuna nde wonata daiman hinde duumi, mujarrada atifatin, tawa tun ko ande tun ma ko giggol tun, nafsiyatin ka wonki tun, la asara laha, hara ɗum ala batte fil khariji yaasi, yi'atake batte mum. No ka ɓernde nder ton, awa nder ton wonti no yiɗi, no mapani yimɓe ɓe no aani, kono ko nder ton tun, na yurmede na ɗum ɗum tun. Fii kala ko ɗon woni fuɗɗoode nden, kono yaltita e yaasi, batte mum o yi'o. Bal accu innaha, no nde yurmede, dhatu atharin, ko nde joomiraare batteeji kharijiyatin wonɗi yaasi, yaasiyankoji. Wa madahira, e feeñanɗe yaltitanɗe haqiqiyatin, goongayankoje tigi tigije. Tatajassamu fiha, yurmende nden no fendo, no ɓandino ɓandu, jismu. Tatajassam, ɓandinagol, yani ko formagol, yi'o, hara no yi'o. Yurmende nden no yaltita e ɗen feeñalle ɗon. Fi alami shahadati, ka aduna yi'ugol, ka aduna yi'egol. Andi no woodi ko, neɗɗo no woodi ko wiyete shu'ur dakhili, ko woni e neɗɗo tawa ko kanko tun andi, yaltita yaasi. Ɗon wiyete ka alamu shahada, na ko yi'oto, ko neɗɗo miijoto, ko miijoji makko ɗi, shu'ur dakhili. Won neɗɗo so'a, himo welti, ma himo seytini, ma himo suni, ma himo añi ɗum ɗo, ma himo yiɗi ɗum ɗo, ko nder wonata. Jooni noon, fii traduisugol ɗum ɗon haa yimɓe waawa janngude ɗum, ɓay ko nder gaa ko, nder gaa ko janngataa ko tajassudu on, tajassudu, ma o bugo piiji, ma waɗa ɗo, he, anndi ɓe no seytini. Seytaane ho, ko wiyetee seytaane kon tigi. Ani tikkere nden, a yiyata ɗum, a annda no rawni ma, no ɓawli ma, no wojji ma, no mbuli. Ka, ko batte mum on yiyetee. On tigi waɗa acte ji, imma ka konngudi ma ka kuuɗe, ina he, ɗum ɗo no woodi ko firata. Ɗum wiyetee tajassada. Giggol ngol kadi, wiigol tun, "Miɗo yiɗi, miɗo yiɗi," ma hara wowlaali, waɗa ka ɓernde ga tun, "Miɗo yiɗi julɓe ɓe, miɗo yiɗi kaari." Kono waɗaali acte hay fus ko firata ɗum. Donc, shu'ur dakhili, laysa la wujud, wujudun fil kharij. Si tawi noon jooni, a ari, a hiwrike mo, a iwi nokku ngo, a ari, a hiwrike mo. Ne, kaari no yiɗi kaari, anndi ko to o yi o ari haa ɗo, sabu hiwragol mo tun. A neldi mo, inne ha, di o de no yiɗi mo, puisque himo okkora mo. A huntani mo haaju makko, mo tawi hari no ɓili moƴƴi. Ha, ndaara ko giɗo aɗa tun waɗanta mo ɗum ɗo. Hein? Ko ɗum wiyetee at-tajassudu fil kharij. A wi tajassumu fil kharij. Giggol ngol, ngol yaltita, ngol wonoya no yaasi. No woodi no giggol yaltitirta, ma yurmeende no yaltitirta, yurmeende nden anndo hii ka ɓernde o ko yurmeende on nder ton. Seede mum, a yi ko woni waɗde kon ko yurmeteeɗo tun watta ɗum ɗo. Ko ɗum o faala en wowlande ɗo. O wi, "Wa min athari rahmati al kharijiyati," no jeya e batteeji yurmeende wonooji yaasi yaltitooji yi'e, al afu, yaafagol, an dhi zallati, gaayi joom fergitande, mortiiɗo, faljuɗo. Sa yaafike goɗɗo falji e ma, a yaafike mo, holli ya wondi ka nder ma yurmeende no ton. Wal maghfirati li sahibil khati'ati, e muññagol yaafo kadi waɗɗo bakkatu, arɗo boni e ma, tawi bone ko o waɗu ma kon o heɓay bakkatu. O ara o yenne. Inna mi accanima hakke. Kono yimɓe wiyata, "Ye, ndaara ono yurme." O ara o tippa e ma. Inna mi accanima hakke. O bonna piihum ma kelɗukum. Inna mi muññanike ma. Ɗum ɗo ko batte e batteeji yurmeende wonɗi ka nder ɓernde ɗin. Traduisama yaltiti, jooni no waawi janngaade. O wi ɗum ɗon no hen, "Wa ighathatul malhufi", e faabagol tampuɗo, malhuf, lahaf. Ko aanuɗo, maapiiɗo. E wano goɗɗo jooɗi, wiyen jawdi makko ndin ndi perda. O heɓa perte. Ma suudu makko suma. Ma, yani, o heɓa do ande moolanaande, wiyete lahaf. Faabagol on ɗon ara inna he, ɓe butiki maɓɓe on sumi, hannde ko e marno fof lanni. Ƴetta ɗon goɗɗum adda faaboomo, ɗum no holli yurmeende no ka ɓernde maaga. Ko waɗi, ko tuma nden yurmeende memmini moteur on, memmini, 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 haa on tuma non on tigi wakkilo, wonki kin jaɓa ƴettugol ndi jawdi, itta e junngo joom muɗum naɓa jonnoya goɗɗo goo. Sabuna ɓoggol humindirgol hakkunde wonki kin e jawdi joom wonki kin, ngol ɓoggol no tiiɗi. Nde ɗum no taƴa, jawdi ndin fuutoɗo ndi naɓa nokku goo, ko taw be hara doole, moteur, dynamique, yurmeende nden no tiiɗi. Sina ɗum wawata taƴude few, yahay toon tigi amita. O wi, "Wa musa'adatu ad-da'ifi", e wallitagol lowɗo, "wa it'amul ja'i'i", e ñammingol weelaaɗo, "wa kiswatul aari", e holtingol holɗo, "wa mudawatul maridi", e ñawndugol ñawɗo, "wa muwasatul hazini", e ittangol ande suniiɗo, muwasat. Muwasatu e ighatha ko gootum, ko faabagol wallito suniiɗo, heɓɗo sunu. Kullu hadhihi, ɗiɗo fop, min athari rahmati, ko batteeji yurmeende, wa ghayruha kathiru. Ko wona ɗiɗo kadi ko hollata wonde on tigi no yurme, ko ɗum si o waɗi huunde kaari no ɗuuɗi. Bi maana, kala moƴƴere nde neɗɗo waɗi, waɗani goɗɗo, ko yurmeende memmini ɗum. Kala yaafuye, ko neɗɗo yaafi bonnuɗo ɗum, ko yurmeende nden woni sabu muɗum. Ko ɗum woni yaltitanɗe e feeñalle batteeji yurmeende nden yaasi. Ɓay ko yurmeende nden ko goonga ka ɓernde nde woni goy. Kono toon nde janngataako, ko si tawi acte on waɗi, janngo non inne, ha, ɗum ɗo ko yurmeende watta ɗum ɗo. Wa min suwari madahiri rahmati, no jeyaa e mbaadiiji feeñanɗe yurmeende, allati ɗen tatajalla fiha, ɗe yurmeende yaltita e muɗum feeña, wa tabruzu, yaltita kadi fayin, tajalla e baraza fof ko gootum, yaltita feeña, lil hissi wonande so'ande, wal ayani e yi'ande, his wal ayan. Ayan ko e his jeya. So'ugol, ɗen anndi hawasil khams, so'irɗe ɗen jowi. Ko neɗɗo humpitorta kon, ko woni harana e nder makko, ko woni yaasi. Ko imma o yi'a gite ɗen, annda ɗum ɗo no rawni ma, no ɓawli, no njanɗi ma, no fanɗi. Gite ɗen, gite ɗen kañum ko anndugol senndingol couleur ji ɗin e hajmuji ɗin. Anndugol no lammi ma, no lewñi ma, no rijji, ɗum ɗon ko ɗenngal ngal, mettugol ngol. Anndugol no ɓowri ma, no ñaaɗi, yuway ma, yuwata, ɗum ɗon ko lamsu, ko memugol ngol. Guri ngin ɗo. Anndugol Uureendiiji ɗin fof, ɗum ɗo no luuɓi, ɗum ɗo no uura ko weli, ɗum ɗon ko kinal ngal. Hitooji ɗin fof, ɗum ɗon kadi ko noppi ɗin jogii. Ɗe wiyete hawas. Hawas, hawasul khams. Jooni noon, ko woni e nder neɗɗo kon, ɗum wiɗen noon waawata ko janngaade. Ɓay so a opéré a feeri ɓernde nden, a yiyata to miijooji ɗi. A yiyata to miijooji, ko wonno miijaade kon, a yiyata ɗum few. Donc, ko acte ji ɗin, ko ɗum yaltintinta. O wi noon no jeyaa e mbaadiiji ka yurmeende nden feeñata, yi'o, anndo, so'o, ma yali ko woni e arde ɗo ko. Ara nun ɗum. O wi rawa al-Bukhariyu, Imam al-Bukhari o fillike, an Anas ibn Malik. O itti e hadis mo Anas ibn Malik filli radiyallahu anhu. Qala, Anas maaki, "Dakhalna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama," men naatidi e Nelaaɗo, ala Abi Yusufa, e o gorko wiyeteeɗo Abu Yusuf Al-Qayyini, bahilloojo, tafayɗo, Qayn, ko bahilloojo. Wa kana dhi'ran li Ibrahima, o wonino ko o muyninoowo Ibrahima. Dhi'r ko muyninoowo, hara na kañum jibini. Ɗo na gorko on muyninta, ko ɓeyngu makko muyninta. Kono gorko on kadi, si ko ɓeyngu makko muynini, ko wiyete kanko muynini, parce que ko kanko woni sabu haa ɓiraaɗan ɗan heɓi. Oɗon anndi masala no woodi wiyeteeɗo labanul fahl. Labanul fahli. Ɓiraaɗan ngaari. Ye, ɓiraaɗan ngaari, haa ɓee ɗo kadi, mi anndaa to ɓe ɗuɗɗori. Ngaari no mari ɓiraaɗan? Ii, ngaari no mari ɓiraaɗan. Deye ngen heɓi ɓiraaɗan wo si ngaari ndi wondi e magge. Ka. Ko ɗum waɗi ɓe inna jooni, si tawi, gorko no mari rewɓe ɗiɗo, ɓen rewɓe ɗon ɗiɗo, goɗɗo e maɓɓe ƴettoya paykun gorun goɗɗo muynina, oɗa ƴetta paykun deyun goɗɗo goo muynina. Ɓen ɗiɗo muynuɓe ɗon wonaa sonnaajo gooto ɓe muyni dey. Kono sonnaaɓe ɓen ɗiɗo ɓe ɓe muyni ɓen, ko gooto woni moodi maɓɓe. Taw sino ɓen ɗon no waawi njombindirde. Ko ɗo masala ɓe iri labanul fahli. Ɓe inni ko selli ko ɓe waawata njombindirde. Fii honɗum? Ko goonga, ɓiraaɗan o sonnaajo ɗo, wonaa ɗan ɗon kun paykun ɗa muyni. Wano woni non kun paykun ɗo kadi, naa ɓiraaɗan o sonnaajo ɗa tigi woni ko muyni. Kono ɗan ɗon fof ɓunndu majjan on ko e juuɗe gorko on woni. Ɓay ko gorko on wondi e maɓɓe haa ɓe sowi, ɓe jibini, on tumaati ɓiraaɗan yalti ka enɗi maɓɓe. Si jiwo o wondaali e gorko, o curbay haa curbaw yanta, sa ɓiɗi ɓenɗi ɗin, ɓiraaɗan yaltata. Ɓeɗo ko yalta ton kon ko dihal ɓowrukal. Goonga kana goonga? Donc ko honɗum waɗi sabu haa ɓiraaɗan ɗan heɓi ko nikaaha on? Idan oɗo Abu Yusuf ko ɓeyngu makko wonno muyninoowo geɗal Nelaaɗo maaketeeɗo Ibrahim. Nelaaɗo yahi ka oɗo ndartogol kun boobo makko wonkun e muynude ton. Anas no fillanaade ko kamɓe yaade. O wi ɓaawo men naati, fa akhadha Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima waladahu. Nelaaɗo ƴetti Ibrahima geɗal makko on, wa qabbalahu, o ɓuuciimo, wa shammahu, o lunniimo. Sinaa ɗum qabbalahu, o lunniimo, wa shammahu, o lunniimo. Kono qabbala ko toni ɗin. Sham ko kinal ngal. Serti ka. Kono ne fof wiyete ko lunnagol. Tukulol ɓen kamɓe ɗon ɗo wiyata ko ɓuucagol. O ɓuuciimo. Ɗum ko toni ɗin o waɗi. So kinal ngal, on ɗon shamma. Yani o lunnori mo hunduko kon wo kinal ngal wo. Thumma dakhalna alayhi ba'da dhalika. On tumati men aroy kadi fahin ka o, men naati ka makko ɗon, wa Ibrahimu yajudu bi nafsihi, tawi Ibrahima no okkitirde wonki mum kin. Ko kinaya, si on tino mayde, wowliro e ni, ka teddingol, jada bi nafsihi, wani o okki wonki makkin o maayi. Ɓe aroy tawi Ibrahima geɗal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o ɗo suka, tawi himo faataade, mo e ngirbude, mo e fii mayde. Fa ja'alat ayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tadrifani. Gite Nelaaɗo ɗen ɗiɗi woni e saakugol gonɗi, ƴaarugol gonɗi. Dharafa, ko wancingol, ko yuppugol, ko ilingol. Tawi gite makko ɗen ɗiɗi no ila gonɗi. Fa qala lahu Abdurrahman ibn Awfin. Abdurrahman ibn Awf wi'ani mo, radiyallahu anhu, o wi, "Wa anta ya Rasulallah?" Hay onon Nelaaɗo, hay onon, on mbojjay, a sikkay, alhaali on no wi, on haɗay men wullugol wullon. Ko ɗum, si a haɗi huunde, ta waɗunde de, haray ɓe haɗuɗa ɓen no aynude ma. Ñande ɓe yiɗa waɗa o ɓen, a jaka du. Kono way, hay an Nelaaɗo, fa qala, no maaki, "Ya ibna Awfin, ko an yo Ibnu Awf, innaha rahmatu." Ɗum ko yurmeende nden ni, ko ɗum woni yurmeende. Tumma qala, refti o maaki, ɓaawo ɗum, "Innal ayna tadma'u." Tabiti wonde yiitere nden no yaltina gonɗi, addam'u. Yiitere nden no wulla. Wal qalbu yahzanu. Ɓernde no suno. Si giɗo seedaama. Si giɗo seedaama, a yi'i giɗo ma, ɓiɗɗo ma, yumma ma, ben ma, neene gooto ma, ɓeyngu ma, a yi'i o no tagga e kasange, tagga e gatal wallina. Gite no yaawi ka yaltini ɗon gonɗi. Ɓernde no suno. Annda o ɗo yiidata hannde kadi. Lanni. Lutti laakhara. Kono aduna ɗo lanni. O wi ɗum ɗo ko ni. O wi kono wala naqulu, min wowlata non ka ɗenngal amen, illa ma yurdi rabbana, sina ko weltinta jeyɗo amen kon. Min wiyata, "Woyan yo, woyan jallan, ko honno mi watta non, ko honno mi watta, honno wattonmi? Waɗan huunde kaare, huunde kaare non. Sinda si mi mayno, sinda si ko ɗum ɗo e ɗum ɗo." O wi min wowltaade sina ko weltinta Allah kon. "Wa inna", no menen, "bi firaqika", e seedugol e maaɗa, ya Ibrahimu, "la mahzununa", ko men suniiɓe. Minen suni ko sertuɗen kon. Naam. O wi, "Fa ziyaratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam", juuragol Nelaaɗo ngol, "li tiflihi as-saghiri", wonande kumpay kum makko boobo mum, "wa huwa fi bayti murdi'ihi", tawi on le no ka suudu wonɗo e muyninde mo, "wa taqbiluhu iyyahu", e o ɓuucagol mo, "wa shammuhu", e o lunnagol mo, "thumma iyadatuhu lahu", refti kadi o ndartoygol mo, "wa huwa maridun", tawi himo nawni, "yajudu bi nafsi", tawi himo timminde wonki makko kin, "thumma ma arsala alayhi min dumu'il huzni", refti kon ko o acciti kon sabu oɗo immorde e gonɗi sunu, "kullu dhalika", ɗum ɗo fop, "min madahiri rahmati", ko e feeñirɗe yurmeende, "fil qalbi", yurmeende wonde ka nder ɓernde nden. Ɗum ɗo fof ko tradition, ko tarjama yurmeende wonde ka ɓernde nden, ko ɗum waɗi ko nden yurmeende duñi mo kanko Nelaaɗo haa yo yawta o ndartoya o ɓiɗɗo makko ko honno o woniri ka wone muñde toon. Ɓaawo hewti o yii mo, yurmeende nden waɗi haa tawi o jilo mo, o ɓanna e makko, o lunnora mo hunnduko kon e kinal ngal fof. Ko ɗum waɗi kadi ɓaawo o nani o nawni, o dogi kadi o yahi fayin o ndaaroyi mo. Ko yurmeende nden waɗi haa gonɗi yalti ka gite makko, ɓay na piggal, na goɗɗum ngol. Ɗum ɗo fof holli ka nder ɓernde ga yurmende toon, sabuna mo ala yurmende ka ɓernde watta ɗiɗo. Ɗo de woɓɓe hakkitande mo ala e ɓiɗɗo muɗum. Naam. O wi, ɗi mun ɗum. Rawa al-Bukhari an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Imam Bukhari filli itti Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, wonde nelaɗo Allah on o maaki, baynama rajulun yamshi, tawi yo gorko no yaha tum, himo yaha, fashtadda alayhi al-atashu, ɗon ka kan sattiri mo. Tawi neɗɗo no yaha tun e laawol muɗum, tun ɗon ka heɓi mo. Ka tiiɗi non, tawi ndiyan ala few. O ɗon ɗa non haa o lahi. O yahoy tun, o yi hino koloyru. Kono tawi ko ƴoogire ala, fa nazala bi'ran, o cippi ka koloyru, fa shariba minha, o yari ka koloyru ɗon haa o ɗonɗiti, ɓaawo o cippi ka ley ton. Summa kharaja, on tuma to o yalti ka koloyru, o ƴawi, o nangi laawol makko, o continue. Fa idha huwa bi kalbin, tawi yo himo yaltude e bareeru, mo fotta ɗon e bareeru. Yalhasu, hindu laha. Ontugol hunduko, foofira hunduko, ɗum wiyete laha. Ya'kulu thara, hindu ñaama mbukulayri ndi, thara ko leydi. Hindu ñaama leydi sakko, hakke minal atashi, immorde ɗon ka. Kono ɗon ɗa kon, hindu muuɗa mbuuka, tanƴinagol ɗum ɗon ittay ɗon ka. Mbuuka ittata ɗon ka. Fagala o wi, lagadi balaga bi hadha, hewti ndu ɗo, misla alladhi balaga bi, sifa ko heɓunomi kon nane. Ko hewtunomi kon nane, kami hewtunoɗo nane, ndu ɗo kadi hewti ɗon. On tumati fa mala'a khuffahu, o cippi, o yilti ka koloyru fayin, o unti ka koloyru ley ton, o hebbini paɗal makko khuffuwal botuwal ngal ndiyan, o ƴoogi ngal haa heewi. Summa amsakahu bi fiihi, refti o nangiri paɗal ngal heewungal ndiyan ngal hunduko makko on, o maɗɗori ñiiƴe ɗen. Ɓay jooni ko nangiri ɗo ni, o nanga o ƴawa. Ko cippugal ga, cippa ga, be juuɗe e koyɗe fof golla. Fii o ƴaw ka koloyru. O maɗɗori paɗal ngal hunduko makko on, paɗal ngal no heewi ndiyan. O ƴawi. Thumma raga, o ƴawi, fa sagal kalba, o yarni bareeru ndun. Fa shakara Allahu lahu, Allah jarni mo ɗe golle makko ɗo. Fa ghafara lahu, o yaafi mo. Allah weltani mo e ɗe golle ɗo, jarni mo. E moodi, a golli, a jaaraama, a moƴƴini, a yaafaama. Ndaare, ko honɗum defi mo, ɓay hari o yari o ɗon ɗiti, o yahi haa o fotti e ndu bareeru. Ko honɗum defi mo yiltitagol, accita haaji muɗum, yiltito ara, ɓunto kadi ka koloyru fayin. E on mukhatara ɗon, ƴawna. Ko yurmen nden ka ɓernde ga. Ko nden memmini, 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 haa tawi o wawata, o wonata tranquille, fannin o waɗaali nde moƴƴere ɗon. O heɓi ndin joddi ɗo kanko kadi. Qaalu, ɓe inni, "Ya Rasulallah, ko an yo Nelaaɗo, wa inna lana fil bahaimi ajran, meɗen heɓa e ɗi mummunteeji kadi baraaji, si men yarniɗi ma men ñamminiɗi." Qaala, o maaki kanko Nelaaɗo, "Fi kulli dhati kabidin ratibatin ajrun." Kala ko mari heyre, ma fulkuru, ko hecciɗi, tawa no hatonjini e ñaamugol ma yargol, si ɗum waɗanaama ko ñaametee ma ko yaretee, haray baraaji no woodi. Kullu dhi kabidin, kullu dhati kabidin, maana nde aynaare ma heyre, kala ko mari ɗum, ñaamay yaray. Feere ala. Jooni kadi inni ñaamata yarata. Fanko buɗe, sakkoɗa mo ka laawol to. Ko laawol honngol woni e ñaamirde ma woni e yarde, ko ɗum no waawi hara no suuɗi hara anndaaki. Kono noon no ñaamude no yarde de. Ko pellet. Sa waɗani ɗum ɗon, woni ko mummunte, woni ko neɗɗo, woni ko sonndu, woni ko kullu nokku way, woni ko way, a heɓa e baraaji. Fa nuzulu rajuli, cippagol o gorko fil bi'ri ka koloyru, Wa tahammuluhu, e ronditagol mo, mashaqqata ikhrajil ma'i, sattende ƴawnugol ɗan ndiyan yaltina ɗan. Wa saqyuhul kalba al atshana, e yarnugol mo ndu bareeru ɗon ɗaandu. Kullu hadha, ɗum ɗo fof, min madahiri rahmatihi, ko e feeñirɗe yurmeende makko nden, fi qalbihi, nden yurmeende wonde ka nder ɓernde makko. Wa lawla dhalika, si wonaa nden yurmeende wonnonde ka ɓernde makko, lama sana'a alladhi sana'a, o wattano ko o waɗi ɗo ko few, o jokkan laawa makko o yaha. Wa bi aksihi, wa bi diddihi tatamayyazu al ashya'u. Wa bi aksihi,